jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas e jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pulaar titre ji men ɓurɗo mawnude ko toon to états-unis guidirɗen kadi ma en jañu hen seeɗa ene wayno ko hannde ko mbiyata ko bombe shell yani toon to états-unis ɗum noon ko caggal nde kamɓe cour suprême hono suudu ñawirde ɓurno towde nde ɓe pelliɗi ɓe bindi lettre ɓe mbi wonde koɓe jaaɓi heɗade hono kanko Donald Trump avocat ji makko e avocat ji laamu holko ɓe kalata ko fate Donald Trump ko wiyata ne jogui droit et immunité ɗum noon ɓe jiiɗi heɗade ɗum ko ñande nogas e ɗiɗi lewru avril ɗum noon ma en ƴeew réaction ngaji holko ɗum ɗon oɗon date holko addata e kadi holko waɗi sababu ɓe ƴefti ɗum ɗo hen tugnadi kadi ko yimɓe hewɓe kalata wonɓe pour e wonɓe contre habruji men international manaw en toon to Sénégal kanko président Macky Sall ene wayno waddi toon proposition hannde toon to conseil makko de ministre proposition pour ko fate amnesty toon to Sénégal ƴeewen kadi holko ɗum firti toon to Mauritanie men yimɓe arɓe suuɗade dogɓe toon to banggue rewo Mali ƴeewen kadi holko woni peeje joni gonɗe hakkude Corée e Nations Unies pour jaɓɓade ɓeɗon yimɓe galma jokkodire Tijani Niang o wawa rokkuden kadi page ko mo jogani en ko fate coftal ɓalɓe ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude hannde oɗo journal noon ma en gartu date uji muɗum joni joni siftinɗon tan hannde ko alarba nogas jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowo sare jaam hiiremon nomin mbi on ni ene wayno ko kikiɗe hannde de 6 heures kikiɗe heure New York hono kamɓe cour suprême mo états-unis ɓe bindi lettere ɗum noon ɓe jaltini ɗum e galleji jeendiyankoɓe lettere o ko haali tan o wi wonde ko e gardugol kanko gardiɗo cour suprême hono janrabol mbi wonde ko kamɓe cour suprême suudu ñawirde ɓurdu towde e états-unis ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe jaaɓi heɗade hono poɗodiral walla ko fati kanko Donald Trump e gueɗe ɗe o haalata pour wiide mo jogui immunité ɗum noon siftinde on tan oɗon immunité ko haalanno ko ene wayno ko sakkiti wonde ko to cour d'appel gonɗo toon to DC ɗum noon ko rewɓe tato ɓe ganduɗa kanko avocat ji makko kanko Donald Trump e avocat ji laamu kadi pottino toon ko noon ɓeɗon foof nandiri no mbi wonde ko kanko Donald Trump o ala immunité ɗum kadi ko caggal kadi ñawɓe hewɓe kadi ene wayno kaali no mbi wonde ko o ala immunité kono kanko Donald Trump o ɓennini ɗum to cour suprême ɗum waɗi noon ɓe kamɓe cour suprême ene wayno ɓe jooɗima kene wona jonte kene ɓuuri jonte ɗiɗi ko hannde ɓe pelliti arde ɓe mbi wonde ko ɗum noon ene wayno ko maɓe keɗo oɗo ka ñande nogas ɗiɗi avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon waɗi réaction ngaji kewɗi surtout ene wayno ko won républicain ji e won démocrate en républicain ji jeeyaɓe e yimɓe ɓe wiyeteɓe anti Trump e kadi démocrate en surtout zankeɗimo biyeteɗo Adam Schiff on kadi ko démocrate jeeyaɗo toon to Californie kañum ko représentant e kañum kadi oɗo saaha joni ko candidat ni wontude sénateur toon to suudu sénat o wi wonde ɗum tuumi wonde ñawoɓe toon to cour suprême taw hawnaki won juge ji gonɗi toon en jiiɗi wallude Donald Trump pour leltinde ndeɗo ñawore pour wonde est ce que Donald Trump ne jogui immunité o yomo andi omo ɗamini o sikkani so tawi cour suprême ne suusi wiide wonde Donald Trump ne jogui immunité kono noon ne wayno ko won hawnaki komo tuumi won ñawoɓe wonɓe toon ne wawi ene balla Donald Trump surtout enne peeje muɗum ko dartinde kala ñawoji ɗi gonɗe dewɗe muɗum oɗo saaha joni ha kañum hoore mum so tawi woteji gaari so woni président beele ne mamta ɗeɗo ñawoji e ɗum noon ene wayno ko kanko Adam Schiff haali ɗum e ɗum noon kadi ene wayno ko sénateur surtout witeɗo Steve Cohen kañum hoore mum ko jeeyaɗo toon to Tennessee kañum hoore mum haali wi wonde ko ene wayno ko cour suprême surtout enne Clarence Thomas surtout si babude joom suudu muɗum Jenny Thomas joguino rôle kañum hoore mum e nder manifestation walla seppoji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go hay sindo yahani kañum hoore mum ne wonno e campagne pour wonde wallude yimɓe manifestoɓe pour kala ko wiyete woteji baɗanoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas pour yo sale e ɗum noon ne wayno ko kanko Steve Cohen jeeyaɗo toon to Tennessee ɓeɗo fof mbi wonde ko koalaki ne wayno ko cour suprême e surtout koalakimo kanko Clarence Thomas e kadi kanko biyeteɗo Kavanaugh e kanko biyeteɗo kadi Mary ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa ene ko conservateur uji hawnaki kañum en jiiɗi wallude ko kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Steve Cohen o wi wonde ko Clarence Thomas foti yaltinde hoore mum koye kala ko fate enne ñawore walla kala ko fate haaluji patuɗe e Donald Trump saabu kañum hoore mum laaɓani hen sibabude rôle joom suudu mum ko wawi wonde fof ene wayno ko e tugnade kadi haralleɓe hewɓe taw ko fatuɓe joguiɓe karallagal ko fate droit won hen kaali mbi wonde ko ene wayno ko cour suprême gueɗe ɗe waɗata ɗe hawnaki won yimɓe wonɓe toon ko wayno Jean Robert
ko anduɓe no foyi holla oɗo sa joni fayide gonɗe en ñawore soɓe ƴefti ɗum ko fate en élection ngaji payaɗɗi surtout eɓe gandi kadi wonde ko ɗum ɗo koko jogori wadde caɗele ko ɗum waɗi ɓe lelno pour wonde haɓe hawnaki kanko Donald Trump o sikka wonde ko lelgol mabɓe ngol ɗum non wawi walludemo pour kanko ɓeydo wiide wonde ko o fotani ñawede walla o fotani nawede tribunal surtout tawde wondi koye élection ngaji surtout tawde en heddi lebbi ɗiɗi walla lebbi tati kono ene wayno ko hawnaki ñande nogas ɗiɗi avril soɓe ƴefti ɓe mbawi heɗade avocat ji ene wawi kadi ɓe garta ɗon e ñalawma walla ɗon e yontere walla ɗon e maximum jonti ɗiɗi ɓe ƴefta décision pour wiide wonde ko Donald Trump wawa wonde candidat ko wawi wonde foof ɗum ɗo waɗi hande caɗele mawɗe wonande hakkude non seulement républicain je démocrate en mais wonande surtout kadi yimɓe Amérique naɓe d'une façon générale par ce que yimɓe foof jiiɗi ko andude holko kanko Donald Trump ko haalata ko est ce que mo jogui hen droit walla o ala hen droit ko wawi wonde foof ene wayno ko ala ko wawa hen oɗo saha joni fada ko ñande nogas ɗiɗi lewru avril hono kamɓe cour suprême kadi maɓe keɗo avocat ji kanko Donald Trump e avocat ji laamu pour ko fate ɗeɗo caɗele toon to Illinois hono kamɓe kadi tribunal gonɗo toon kañum hoore wi wonde ko Donald Trump indi mum yo itte liste uji candidat ji toon to Illinois noon capital mo Chicago wonande ɓe ganda ɗum noon kadi ko ene wayno ko oɗo woni état tataɓo mon ganda baɗɗo jamirde Donald Trump yo indi mum itta toon to liste uji muɗum hande noon toon to cour suprême ene wayno ko ɓe ƴeftani tawa hay décision goto ko fate toon to Colorado cour maɓe suprême ƴeftino décision wi wonde kanko Donald Trump yo itte liste uji ɗum noon ene wayno ko Colorado en foti wadde woteji mum ko ñande 5 mars ɗum noon hawnaki ɗo e 5 mars hawnaki kamɓe cour suprême kadi eɓe ɗamina maɓe gartirɓe ɓe ƴeewa hol décision ma mbaɗi ko fate est ce que eɓe calo wonde cour suprême mo Colorado décision mo ƴefti ko fate yaltinde Donald Trump e liste candidat ji toon walla eɓe jaɓa oɗon décision wiya won yoɓen ko wawi wonde fof ene wayno ko joni ko ɓuuri fadede tan ko kamɓe cour suprême mo États-Unis date moɓe mbi ñande 22 avril o pour ko wonde heɗade ko fate Donald Trump ɗum ɗo fof noon ne wawi dartinde ñawoje kewɗe ɗe ganduɗa hen kanko Donald Trump ene fawa e makko surtout ñawore wonde toon to Washington ko fatude e woteji e ñawoje goɗɗi kadi ne ganduɗa gonɗo toon to Georgia e gueɗe ba noon tawde ɗeɗon ñawoji fof ko ñawoji fédéral hande ko fate oɗo décision cour suprême yi heɗade hono oɗo ka ñande 22 lewru avril holko ɓe goyata hen ko so tawi cour suprême leeli yaltinde décision muɗum ene wayno ko ene wawi ko kanko kadi juge mo ganduɗa kalfinaɗo ñawde kanko Donald Trump biyete juge Chotkan ko kanko jogui décision kono noon ko ɓuuri hewde ko anda ko il faut ko jogo mo sohli kala koni wiye lebbi ɗiɗi pour fewnidde holno ñawore nde wayata e fewnidde kadi avocat ji laamu e avocat ji kanko Trump e tumnade ka hande haalaleɓe ko kaali so tawi ñawore nde walla kamɓe décision maɓe yaltani ha yettima juin ɗum ɗum kadi wawi tarde ɗum kanko Donald Trump kadi e nder so ñawore nde fuɗɗima par exemple ha fandema lewru octobre kanko Donald Trump mo wawi arde wi wonde ko département justice e aadaji mum fotani kanko wiidemo wonde ko omo foti ñawede walla omo foti ñawede sibabude wonde ko candidat walla sibabude wonde kanko hoore makko président ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe won haralaɓe jaltuɓe wi wonde ko ɗum jiida kadi aadaji département justice mo États-Unis jogui département justice mo États-Unis jogui ko aadaji muɗum ko ɓe portata plainte walla ɓe nanggata neɗɗo surtout enne neɗɗo mo ganduɗa ko candidat walla jooɗiɗo e poste laamu fédéral taw koye temps élection ngaji ko ɗum woni koɓe kaali ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump ɗum naati hewɓe haalaleɓe ko kaali mbi ɗum ɗo fof kadi ko peeje makko jeeya leltinde ha woteji ɗi ɓenna taw ɗaminade so tawi o gañi woteji kanko hoore makko wawi momtude ɗum ko jiiɗa ɗum ɗon kadi hono kanko Donald Trump ene wayno ko juge waɗino appel hono juge goto yo yaafo yo muñanmo hakkene mono lewru beele on wawa postude walla yobde oɗo kalis walla wadde appel kalis mo wiya mo yob toon to New York kono wona 150 million $. kono ene woni juge o haali wi wonde ko alay saago kanko Donald Trump ko yaaci o poste bond ɗum woni ko garantie pour won mo yoɓa ɗeɗon 150 million hande tumnade kadi Adam Kinzinger ene wayno ko kañum hoore mum ko yimɓe jeeya républicain ji jeenoɓe jaɓɓe hono kanko Donald Trump yo waɗa empêché ene wayno o haali wi wonde ko ene wayno ko oɗo décision mo cour suprême ƴefti ɗum ɗo fof ko yidde wallude Donald Trump ko noon woni sûr et certain surtout en caggal nde kadi état makko Illinois kañum hoore mum yaltinde Donald Trump on woni sûr et certain cour suprême wawa salade wonde Donald
Donald Trump à la immunité e kadi omo woni sur certain page fu man badi Donald Trump haysindu leltini ñawoji mudum kanyum hoore mum jogorani gagnade woteji garoji to wontude président mo États-Unis hande toon to Sénat e tungnade kadi habruji gomiri toon hono kanko Mitch McConnell enen ko kanko woni gardiɗo république ji toon to Sénat o haali e nder konngol ngol haali o wi wonde ko tawi mois de novembre yettima ene wayno ko kanko hoore makko ko goppo ardade républicain ji toon to suudu Sénat to wi wonde ko nde wonata sénateur nde koye temps Reagan wonno en wayno ko oɗon saaha ko neɗɗo coftuɗo kono o wi hande duuɓi makko keewi e kadi hankadi il faut ko oppita sukaɓe ɗamina ko ɓeeɗo sénateur uji tati taw ko républicain ji ene wayno kamɓe fof ko janɓe mbiyete en goto ko jeeya ko Dakota du Sud wiyete ko sénateur John Thune goɗɗo jeeya ko Texas wiyete ko sénateur John Cornyn goɗɗo jeeya ko Wyoming wiyete ko sénateur John Barrasso ko ɓeeɗo ɗamina ene wayno ko hawnaki goto e mumen ene mbawi wonde candidat ɗum noon ko jiida e ɗum noon ene wayno ko ɓeeɗo oɗo saaha joni ɗamina kadi kañumen goni candidat ji pour lomtademo kanko Mitch McConnell siftindon tan ko kamɓe républicain ji ko kamɓe jogui minorité toon to Sénat donc ko démocrate ne ɓuuri jogade toon majorité habaruji men international toon to Sénégal hono kanko président Macky Sall ene wano yetti conseil des ministres makko toon to Sénégal o yettini ɗumen proposition mo jogino ko mbiyata amnesty pour leydi Sénégal amnesty on ene wayno ko kanko hoore makko wi wonde ko amnesty o fati ko gueɗe ɗe ganduɗa manifestation ngaji politique baɗɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi ko oɗon amnesty conseil des ministres jaaɓi ɗum oɗon dumunno ɗe seppoji mbaɗata yimɓe nangganoma won mayɓe kadi sibabude ɗum ɗon kadi won gueɗe kewɗe bonnanoma ko wawi wonde foof ene wayno amnesty o wallata ko kamɓe Sénégal yejjidde oɗo événement waɗi e kadi ene nanguiranoɓe sibabude ɗum ɗon goppite donc ene wayno oɗo amnesty hadde mum wontude loi ma yahata d'abord to assemblée nationale o voté toon kono noon quelque soit amnesty o ko jogori addude ko pour wallude leydideje ene wayno ko wona yimɓeɓe fof dakkodiri hen ɗum noon ko yimɓe toon to opposition e yimɓe kadi hay jeeyaɓe majorité kañumen fof dakkodiran toon ɗum noon kadi ene wayno koko fate e dialogue kaltigal kamɓe ɓiɓɓe Sénégal bannogal ñande altinde e ngal ɗon kaldigal bannogal ñande altinde ene fama hen sappo e jeeɗiɗi candidat calinoma arde donc ko sappo e jeenayyi candidat woni o woodi oɗo saaha joni ɓeɗo fof jaɓano arde ngal ɗon kaldigal donc ene wayno ko kanko Macky Sall kanko président Macky Sall o wi wonde ko mo ɗamini hebde rapport mo ganduɗa ngal ɗon kaldigal hakkude ɓiɓɓe Sénégal ñande 4 mars ɗum noon ene wayno ko audience mo jogori waɗande ɓeɗon pour hebde oɗon rapport e caggal muɗum kanko hoore makko mo jokkodiri e conseil constitutionnel pour wawde ƴewde holko woni avis muɗum holko miiji kadi ko fate en recommandation ngal ɗon kaddigal ɗum ɗon noon ene wayno recommandation ko jeeya hen ene wayno ko ñande 2 juin ɓe mbi wonde ko woteji poti waɗede ɓe mbi kadi ene wayno koɓe jammiri walla ɓe ñaguima hono candidat ji goɗɗi kadi yo ɓeyde hen ɗum noon ko ruttitade dossier ji ɗi ganduɗa hen taw ko anilnoma hono taw ɓe ƴeewe kadi won candidat ji bawɗi on ten e kadi ene wayno kadi hawnaki so tawi conseil constitutionnel ƴeewa kadi holno wawi kadi miijorade holno kanko Macky Sall wonirta ɗon hawo daña lomtotoɗom ɗum noon kadi ko ɗum ɗo foof ko proposition ngaji mbaɗaɗi toon no mbiɗen ni e kadi no kamɓe journaux ji Sénégal e kadi no kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition eɓe kaldir ni sappo e jeeɗiɗo e mabɓe ene wayno caɗinoma oɗo conseil constitutionnel ene wayno kañumen koyemen bindino lettere walla jokkodirino e conseil constitutionnel pour wiide wonde ko ɗum ɗo foof ko Macky Sall woni koye wadde peeje ɗe ganduɗa henna wona peeje dewɗe lawol e kadi pour holko woni sababu kañum hoɗum ene salo ƴeftude date élection ngaji toon to Sénégal habaruji men international cakki tortoɗen ko toon to Mauritanie e tugnade kadi radio France international ko haali hono yimɓe hewɓe nene gummoɓe toon to rewo Mali ene naata toon to Mauritanie ɓeɗon yimɓe noon natir toon ko sibabude haareji gonɗi toon to Mali ɓeɗon yimɓe kadi tugnade kadi hande agence des nations unies toppitiri ko fate réfugié ɓe mbiyata donc HCR ene wayno gonɗo toon to Mauritanie ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni ene wayno ko ɓe mbawi dañde nanodiral hakkude agence coréenne toppitiri ko fate coopération international mbiyata koyca e agence kamɓe SAA nations unies toppitiri ko fate réfugié mbiyata HCR pour wallude ɓeɗon réfugié ji natoɓe toon to Mauritanie ɗum noon kadi mi mbi wonde ko ne fama kadi wonde ko ɓeɗo fof nadde ɗumen toon en hawnaki ma teddu e yimɓe ɓe tawata toon to Mauritanie to ɗum noon kadi pour wallude ɗum ɗo en pour ustude kadi caɗele surtout caɗele patuɗe henna guila e ñamede ha e ko fate cellal ɗum noon e wayno ko kamɓe nandiri ɓe mbi joni kena jokkodiral ɗeɗo pelle ɗiɗi ma addu ken wona million ngaji $4 e ɗum noon koye duuɓi tati garoji ɗi pour wallude ɓeɗo sorniɓe toon e région ngaji biyeteɗeɗo Haut-Char
ɗum noon comme no ɓe mbirni peeje muɗum walla anni muɗum ko wallude ɓeɗe réfugié ji ɓeɗo arɓe sornade toon tago muɓe Mali e kañum hoore mum jeeyede toon to Mauritanie e dungu no ɓe goni toon e kadi en wayno kadi wallude kadi population ngaji walla yimɓe ɓe tawaɓe pour beele ne holno jaɓɓoriɓe ɗum ɗo fof ko no mbirni ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saha joni hono haare wonde toon to banggue rewo Mali ɗum addi caɗele ha woni yimɓe hewɓe nana doga ne gummo Mali ene paati toon to Mauritanie e tumnade kadi e ko radio France International haaɓe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djowo Sare ma jokkodire Tidiane Niang joni o rokken page mo joguni en ko fati coftal ɓalli Tidiane Niang bisimilla ma seydi Niang tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie super 2-3 mo nakshode sid kiwindire ñalawma hande kippu FC Nahda kañum wawi hebde polgue yesso kippu FC dose loggi ɗiɗi e ndiga FC nakshode kañum samti kippu ASC Sport loggi tati e loggi ɗiɗi championnat mo leydi Mauritanie super 2 deuxième division kiwindiral ñalawma hande kippu Nakshot académie kañum hewndirno e kippu FC Oasis mo Tabrak Zaine kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗekki do partout Idriss Thiam ko attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie kihiɗe hande o addi logol to championnat mo leydi Qatar deuxième division tumnade kippu FC Nouadhib ɓe kolliti ɗiɗo jouruji mabɓe ɗiɗi prolongé contrat to FC Nouadhib ha hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom Mohamed Seydou e biteɗo Souleymane Faye Salange BMC hitande ujunnaji ɗe nogas tati hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi demi-finale ko ni sifori première demi-finale jogori juude ko tati lewru fandu darade sanga waktuji sappo e jeegom to fawi hojomaji capantati to dingiral stade olympique do El Nakshot kippu sababu mo mella ma hewdira kippu FC Tekan kiwdiral ɗimmal ngal deuxième demi-finale jogori juude ko nayyi lewru fandu darade sanga waktuji sappo e jeegom to fawi hojomaji capantati to stade olympique mo Nakshot kippu tahaw kañum yaltinno kippu Ligue Sayba gorgol kañum jogori hewdirde kippu hayde foot mo Elmina andamo petite championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas tati hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi ñalngu tataɓijo gadorɗen ko diɗɗal be kiwdirde jogori juude ko tati lewru fandu darade 15h GMT kippu Tachan ma hewdira kippu Sare Ndogu 15h40 GMT kippu Wending ma hewdira kippu Jowol Sare 16h20 GMT kippu Sange ma hewdira kippu Ganki Jeeri 17h GMT kippu Kaydi ma hewdira kippu Jingue ha joni ko fate ndiɗon mbayde kiwdire championnat foot ñande tati lewru fandu darade 17h40 GMT kippu Sorimale ma hewdira kippu Bogue Bas 18h20 GMT kippu Bagoudine ma hewdira kippu Cide 19h GMT kippu Bogue Escale ma hewdira kippu Silla 19h40 GMT Rindiaw ma jabbo kippu Dubango 20h20 GMT kippu Thialgu ma hewdira kippu Darel Barka kiwdiral saket ngal jogori juude ko sanga waktuji nogas e go woni 21h GMT kippu Hayre Mbar ma hewdira kippu Tekan tumnade jayinde France 24 ñalawma hande jokkodiral hono gardiɗo fédération mo leydi Cameroun Samuel Eto'o o holliti hono keblowo kippu leydi Cameroun Rigobert Song natti wonde keblowo kippu leydi Cameroun leydi Espagne mo rewɓe mbawi nawde hande première édition Ligue des Nations taw ko rewɓe yesso kippu leydi France loggi ɗiɗi e ndiga jencudi coupe mo leydi Angleterre kiwdir ñalawma hande kippu Chelsea kañum samti kippu Leeds United loggi tati loggi ɗiɗi Nottingham Forest kañum jabbino kippu Manchester United ko Manchester United wawi hebde polgu loggol gotol e ndiga Liverpool kañum samti kippu Southampton loggi tati e ndiga Serie A italien 21e journée kiwdir ñalawma hande kippu Naples kañum wawi wonde kippu Sassuolo ha ɗiggi loggi jeegom loggol gotol Inter do Milan kañum wawi hebde polgue yesso kippu Atalanta Bergame loggi nayyi e ndiga abruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio woto mbawi wonde foof Tidiane Niang a jarama no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djowo Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma alarba nogas e jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaala jaam ha janggo kadi on jarama